Alaikum salam. Wani alima ne? Sai. Sai ma? Sai ma? Alima da na wairi do? Ka jama'a ramin dora. Asai la? Salam mami. Amon. Sai ma? Mama. Hal. Inde haja wadna ne. Jil nyen birto do kamen de banda ci gona manda ci da ha join no ki tan jam ko sababu ma e basir ni fof ko bi ni wa ba mi no ko hali mom fof ni mom ka jamaat ni hali mom fo dal me yettino ko kat nyaaya ko no jom basir non hali ni Ali. Sai. Mashallah. Bon, no imani gari kuma tan wo. Parce que wonni bisu ne ko lawle. Habi himma ni ne rek vraiment gilene ha tan. Kay ko hali kamen wonde ka ima. On mi non fof min wana ni fof ko ne ko ila ko ni tan. Habi wala yasan himma ni ne rek. Hande. Woni himma ha ko yidde ha. Tegal sino tagam taw Sai nani halma. Ender halma biida ko alaji mari kalima. hali kam kadi ɗum ɗon fof ko wasani yonede rek e yidde yiidema pour yomi arɗo heen jawranama kono haaɓi ala probléme omin gasi jawrude hoore ma kono ɗum ɗo ɗiɗo oɗo ɗum ɗo ala probléme ene wawi ƴettu ɗum jooɗa hay so kiram fa Sai ma? min jaa ala probléme amin ja Yo, jaram Assalamu alaikum, maaleykum salam tan 50.000. Ode o ko pelli. An ya ar joni kala jamal biya jidda yajin hen kuma ana suwa hay jabe ito 50.000 totanet. Ay min no be for jewrade horam kon abusi odom jida. Wallahi wawa jam faaju. Abusi mu ganduda foddi duubi nay hamin gondi. To kanyum tan woni der berdam. Kon non min abusi o ganduda hamin gondi foddi duubi nay. Ay coggu sabundi feeraade ittude aussi o from simis gooto a yeeso laawol. Salamu alaikum. Maaleykum salam. An tan joni ɗo kam aɗa haalde hoore ma. An tan neɗɗo ina haalde hoore mum tan. Bana midere gonim ɗo comme jahɗo a hawrani ɗo e areji maɗum wonde suggoto gooto Mi soynima ɓe mbiya. kamɓe de ɗo ɗum gummi ay oɗo enveloppe ko kamɓe gaddi ɗum gummi ɗon aɗa andi foti woni heen ko 50.000 woni ɗo joni em gummi ɗo o ari o wi ko affaire jamal tawɗa ham ɗo comme jahɗo kene aɗa andi min hakkundami abusi wawa jam faade ɗum banan Onon bandiraɓe min kam o najani. An kam Habibu accuma joɗɗa ɗo mbiya gonɗa hen andude e hoore ma. Habi joni an holko woni miijo ma e 50.000 o ɗon joguiɗa oɗo Habi. banade tawɗa ham ɗo comme jahɗo an abusi aɗa andi no men mbawi Habi an Habi min Habi tawki an a nanta haal walla min anda Habi joni an holko nanta. Habi jamma e ñalon an abusi holko firtanma Habi. Min mi yiyani fof holko no garimi ɗo tan ha mbiɗa ɗum ɗo ko abusi firtanma ɗum. An Habi neɗɗo yo joɗɗo. Abusi yarewe mum jamma e ñalon suba hay kihi ala ko abusi firtanma haydara abusi nafani gurfu nafani laddi. Habi hande ɗo gonɗa ɗo ƴeewa hoore ma guiddo ha less. Habi haydara ko manque ma. Habi aɗa wayno rewɓe poti waay Habi ɗo leggal ngal ala ɓurɗon ɗo sona ɓurɗa Habi mbeta anda faara debbo ko resede jooɗo e suudu muɗum ayɗo gonɗa ɗo aɗa manquira ha heewi saabu manquittuma tan ko ummade Allah joɗɗa ɗo desɗa ganda an ka desani joɗɗa guiƴiraɓe ma bolɓe desa ɗo Habi an ya heeɓ ɗon joɗɗa Habi fodde 50.000 ummo ina a jaa ar ha yettoɗo ma Habi joɗɗa ɗo gona ƴewside mbiya ɗo komi gantude e hooram pama noon Habi Pulaar no haali konngol goto lekki so ɓuura nimdarde wawama rokkude ɓuuɓit bana min de comme jahɗo ma anda ni holko mbadden men min gonim ɗo comme jahɗo min Habi ko ɓawnoma haalde fof mi haalnima kono min mi anda ko Habi an holko nanirta ala fof komi haalnani kono min Habi joni min mi anda holno mbadden to mam anda holko nanta joni bana ko kala o mom ƴewtini ɗum kono abusi sikkanno nde won ɗum jam fayi komo jewtiɗo e kalɗa o eyyi min kam tawde ko mbawno fof mi haali joni mbiɗen deƴƴita mbeɗa ƴewma ham anni ham ƴeew ko ganni yiiɗa wadde ɗum han joni kodi mema tawde min kam ganduno fof mi haali jiɗimi tan koko moƴƴe ma Habi mom ƴewtini
kala ho mum jowtuni mi yiɗa ko bone maade moƴƴama tan jiɗi men ma taw mo haɗani ha joni o kayde haalaɗo la ilaha illallah ɗum boy o bone ko joni noon la ilaha illallah yamba ko joni noon o fellirmaji yi tan o bone subhanallah la ilaha illallah la ilaha illallah Jainaba naam argandi la ilaha o bone ko woni la ilaha illallah yo bone yo bone koy ɗum ko woni ayo bone ko woni ana ɗum bone mi kay mi anda yamba ko ɗum ɗo heddini basir basir kay jeeya nani ñanda ko ɗo nder finnango ko ɗo taw fawi ɗo e cigarette e alnata makko ɗum ɗo sehilaɓe kay jeeyi basir kay jeeya basi wotta hande ɗimmir ɗum ko yamba ɓuri ko bonde babagal acci kalata ko babagal o bonni oɗo bone biyam o bonni biyam mbeɗa mooli ala o bonni biyam oɗo bone nin somi haali tan petta Jeynaba arren ngel ɗo cukalel haɗi ngel hasruji o jeeyama sumaɓe jeeyi aroɓe ɗo sumaɓe garɗo jamma e ñalawma ko sahilaɓe jeeyi kono o jeeya o watta ɗum o anda ɗum Jeynaba wona yi ara mbiyam tan bonno inde mum tan joni mi heddanima hande kama fawi hen yitere ɗuma ko wiide kadi mo simmo yamba anda terni inani ka jour makko tawmi joni kadi min simmo tan jiɗɗa wiide sehilaɓe garat ɗo gadda ɗum holɓe sehilaɓe araɓe ɗo e faddat waso fin mbeɗa haalani hen sehilaɓe sehilaɓe garat ɗo gasala kadi mi haalanma acci mbeɗa haalani aɗa jaabo mo ɓurum ma ko men ha ɓe ɗum konanno wallahi kono tan mi haalanma wallahi so arti ɗo e ko hakkude men mataw ko woni koye jomum ko ara cirmo noon o boni wonanno sa moƴƴi ha warti ɗo e mawta tan ɗo e nder gallo la ilaha illallah o boni Assalamu alaikum. aleykum salam ɗum wona Habi awsi no mbaɗɗa aɗa selli asen mawɗum machallah tabarakallah jam tan alhamdulillah ene mawɗum machallah wayrin mbaɗa tan fen aɗa selli ene sere he ko gonɗa aɗa yomi de e darde woni ko nanɗa e darde nanan wonani mbi anda aɗa selli holko musal ma mbaɗa tan fen on mawɗum machallah mbaɗa tan fen mawɗum mbiɗa holko gonɗuɗa so awsi wonko adduma min hay dara mo wondan so tawi wonko adduma tawɗa hanke lawol joji ko poɗɗo yaade haaldeɗo bon bo Habi hayda haalnanima ko gondiram haala ma addimi bon addimi ɗo ko haala men balɗe ɓennuɗe a noddinom ɗo yer kadi a haalni noon ko faati hakkude meɗen caggal ɗum mo winom hami yama yewride jinnaɓeɓe mi yewridi e jinnaɗo mi yewridi e Papa Ndiaye joni noon hande addimi ɗo ko wadde haaldude ma mbaɗen feere ƴeewen mbarmen jawko ha ɓaw janggo jownen kumal hakkude men ma an kam awsi salamu aleykum maaleykum salam tan kumal an kam nannoɗo min ko gorto garɗo fof humal walla an kam har ma yadata haalde jinnami ma walla haalde Baba ngara jewtidayam min poɗɗa o res mais o ko Habi wonɗo ko min wonɗode Habi mais Habi ɗum ko haala mais Habi woni yejjide min haalame ma holko mbinɗami min min mbinɗami so towi hasko towi mi toyatɗani aɗa paari mais min cikkanoma hannde so towi mi haalnima ɗum ɗo poɗɗa weltade mais wona wiide elle komi dammuwol walle mais mbiɗa wona dammuwol aɗa andi kalnema aussi haalma ko heewi no feewi aɗa andi jiɗi haalandem min mo ƴewdimo andi hakkude men wawa wonde haala kalɗo Habi ko nanɗa ko ɗum tan mbi mais Habi an kam ko gongue ma walla a fijat ko gonga yanke so wona gonga e mon joftunden haala ma ko Habi an susdum haalde an ko ɗiɗa ko nanan kalɗa an haalmi heɗo aussi aɗa andi boyni jeran ko nder rewɓe refto tawɗa hanke lawol joni jongol ko yaa aɗa kalnema anda an ka junginiɗo manda yungna manda ka cuniɗo e manda aɗa jiɗim haalande tan tawɗa hanke lawol ko jahan aɗa ko mbimani ta pari range noon paɗa mbi mimi yalti ɗuɗna ham suudu ken ɗimini lawol Habi no mais onon min Habi mi andama hoyɗat mi anda ko fijat walla ko holɗum
min haɓi ina sustum haalade mi ƴeewi ko jowri hakkude ma e wona wawa wadde wa probléme ñun kumal ni o do bara njaay ala burdu wel bima nakon tan ija wala mayra ala bari gal mana da arse da don le awai habin jaay la tenga andi dan ko habin jaay landa dan ya abu sinan man habin jaay ala mera wali hanno kon handi kam ayi han hayno habin jaay jonte goɗɗo haalante wona abusi mbiɗa ho sa win kam bon pubal makke ɓennina jang hakkude makke bachir mi jaɓanma kono abusi omo ganduɗa ala compte ala place ala haydade tampulo mum goto service mum ko jogui ko suba ha hi kañum tan jogui ala haydar hay ko sodano hoore mum faɗa mbima walla kawas ɓorɗode faɗa mum ala haɓi jay noon komin kalnanno ɗum ko yiiɗum min kay goɗɗo kalanta haɓi jay ko wona abusi gondum kom anda ham hande ala ko kam yalta hande abusi ɓuuri andude haɓi jay wona ko yantirno wonka anda hen bom mi maram peccel tout gorgor ummiro mbimam ne wiye bachir heure salamu aleykum waaleykum salam itti 50 000 tottim ɗin wiya sodo hen tan ko sohli affaire gueɗe makko cewɗe ɗo on kay mbimam ko heure tan heure min hande ala ko kam yalta hande e taɗa ko hakkude abusi haɓi jay ala ko kam hande sabu haɓi jay ƴewta ɗum hande ala fof ɓurɗo haɓi jay hay goto ɓurani ona kam feere si ndewnoɗo fof bonni hokkon abusi haɓi jay mi sikki onon kam o ñallinta on ballinta kala jiɗo no fewi ma goto man arno bonna cuurol ko mbiɗon galle ko mbaɗɗon wona mera mi mera keccel onon ni tan onon mbawɗon ni moƴƴande romin mbayni woni hen abusi so wanno moƴƴi hay goto bonnora hakkude makke e haɓi jay kono tono noon o wayani no foti ni waade ɗum tagi on bonniri ay moƴƴuɓe nen pewde kono bonɓe ɓe moom ke bonnirede joni abusi way nanmam no way yo abusi no way onon goɗon goɗɗon onon wonno on ndeya jiɗo ɗum to kala jiɗon jiɗa tawata ko ngari on bonni on ñallinta on ballinta onon tan mbe jogi sehlam gooɓe ene fitti balsaji oyru bustu dusu garon jaajon men guitton ni kala birten man hande wirtomon an ɗum ɗo fewani aɗa andi kalodima ay pitto oɗo ane bustowo dusujo nawton en abusi ɓata mo dañ kam hunde abusi hande ɓeɗa dusuji mbeɗa andi noon ka jiɗɗom tawde noon ka jiɗɗom yannon bo toon so woodi ko dañ hen kam o aro humanma mimi a ñanima tagi wonde ɓe jaabo andude haydara ala e abusi ay sinno ko onno e makko mo wallitata men ko wonno nodde jam haydara ala e makko onon noon jiɗon fewi fof noon goren gorɗo ni ɗum ɗo no moƴƴi andal tonko das fof ma arta tappere jomum andal ko abusi ko musma ka jiɗɗom yetto won galle ma won fadde war galle moɗon a yahar sabo nafra accanamo awa hay sa yiɗi ɓanen kañum abusi ngo yoode wona so abusi nafan hay goto bonnata kono tawno abusi nafra ɗum tawi hande hay goto oppani ɗum e lawol e hande kala tuurna abusi kanke abusi han mbawi yode yam jam mi suusayoy mi anda noon gomɗen ɗo e moƴƴani mi suusayoy mi anda noon gomɗen jam faade moƴƴani mi miijimay o duniya way duniya ko jam fante duniya punti kame belnaari ɓerde ɓuri goymi yewede bismillah jam o kam ko wonti abu an kam ko wonduɗa yawe yam ko wonduɗa nen ɗum no hay mbino hamma haɓi waɗa ndimi sama ko woni nen baɗɗo ɓen miɗe ɗo en jewtidine mo haaldino hokkudami haaɓi caggal ɗum jewrude babba ndiaye dirtitin toñet min jamma nde pour yidde ɓenndin hokkudami makko nde tawno kanko wino ham noon caggal ɗum ngari nde toye mum ɓofli ha no feewi adi fof ƴettima kam tew mum sens namde mom haɓi holko gonɗa mi ham haydara
mom hotto wonda ko giddimo e hayda jom hayda haalani xam wonda haalama addim bo addim do ko alhal ko ngal kaldo hakku men sagal dum yewde jinnaado hankil mo filti wadde fiida ko tan wummi wulle do min wona damo hol an hay damo hol sa yeynu a wada dum programme wana ardam min ardam hala min huna illa hum damo lelle o holla ay mi besi ko gaajo to ne tem digi fi o gonga makko ma som haalo mo mo fiñen o wadde bar haalo filtin ha ay an hala me jurno o wiade de jidim halande ko yeewi dewni mo to hakuna me ma wawa wonde kedi anen jidim halande so do mondo to da ngi yax so to mummi udinam so dam lazina karam ni halalo Bira habi wan mano. lay ni habibi An to may mun woni ni. may mun do to en kalam non kay mo fakiri hirade No way wonde bewoni mi andi so yom neegi habe ton. Artir hakkille ma munya. Anda wana habi tan woni do dem. Hey adu. Ya Allah kita boleh konanguma badela kare ni besaba bedayima ye hayo Muhammad Musali bedayima min koy barayima sababu alhamdulillah rabbil alamin e tan opsi senti won tan woni do han alhamdulillah rabbil alamin way tan salaam salam Aku seeɗi ɗo hanti warin ɗo de e ko haali ko mbiɗa hen ko haali abusi ala ko wiima wonko haalani kam ko ɗum koye addi kam ɗo henna pour mboɗiɗi andu so taw ina woodi walla woodani ko wiima ko ɗum tan woodi wadde ko haali ko ko an haali ɗum min o haali haabi wonko haala pulaar mbiɗe sa faydama e wiide hay soɗo ɓeɓe tapperma wonko kaldunoɗen ñanden timman taw lewru wonama kam wiwama ko an wi kam ɗum ko ma nufuram kono wadde ko kalnoɗa ko wona ɗum ɗon woni mi andi ndeke ndima ko wona e ɗemgal woni ko ƴiƴam wonata an wona ƴiƴam ɗumɗeɗa assalamu aleykum an kam garɗa ko yimnude walla garɗa ko salminde walla ko adduna neɗɗo sene waɗi kene haale tan haaltude nafam neɗɗo noon sene waɗi kene haalti mo haaltani ko moƴƴi ɓuuri mettude aduna haaltinede jam aɗa ko jiɗim haalde kono kam mato mbawa sengtade min cantoma mbiɗa eyi wona jondam ma wona fulla ma wona fayide ma holko sengere ma alhamdulillah tawde wona minen jamfi ko an jamfi tawde ko an jamfi noon a waɗi ko moƴƴi Allah jarama a jarama so haala tawi kewko kam hattanani her haala ma so tawi mbiɗa ala ko sengi e yam abusi so haaldima ko galle moon kalta kono a fotani ardata o ne abusi o mo gonduɗa ko simis goto jogui o ko mbadde mema deƴu mi artiranma gacce ma inde mbiyami tan ko alhamdulillahi rabbil alamin mbiy tan abusi sengtimon alhamdulillahi rabbil alamin wala ko plus ma woni yodi koy o kurusde no haami jeynaba artande liifi addirnim ɗum plus ma ta joka wawa rokkude ɗo kam mi fewna mo wonde kurusde ham entré Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Alhamdulillah. Mbak Naba. Alisai. Masya Allah. Jambore. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. Bismillah. Baba hande en wayni ko haaju jam tan adi ham. Jambore baba. Jambore. Sabu ko Basiru nen kam do. Basiru go. Oyi adi fof. Ko mo ñaagi on jorlon jaaforon. Sabu ko heewi ɓenni hakkude mon. Sabu hande ko yiɗi wadde ko haaji tiiɗ. Mi yiɗi tan ko yo mballuma hen sabu Allah. Suka debbo goto mo yildirno maroɓe kalɗiri ha ɓe nandiri heddi tan ko joni ɓumen joni wi kam yoɓe an jetti ɗum ɓayde ɗum seeɗa makko kadi alismali minen mako garduno ɗum kono ma yi ha fande damal seelam goto noddimo seelam goto wiya ha noddimo hen mbiɗade ɗum noon ko Bachir non noon wallahi lili baba an so wona so tawino hannde ko goɗɗo arno ɗo mo waɗa ɗum hannde ko soofi ma won hannde balɗe 5 Bachir nattani ɗo e galle
Basir so tawi on ko mettuɗo e gallo yo yettamen ha ala ko Basir woni ɗoyir so wona fijirde Basir ya harɗo ha 4 heures du matin artuɗo yer te so arti uddita galle ƴeewa ñanden ɗo e suudu makko ko ɓooyani ko mbeɗa findinamo yamba e hoore mum ni tawmi ɗo anani ɗum no moƴƴe Basir ɗum ɗon hannde so tawi gaña tawtor noon hay goto anda ɗe bone hannde woto paari aduna eyyi baaba jafuɗan ni mataw pularam laaɓani ni feewi komi juddi jeeɗo ko noon ni hay ko fuuta kono kam maaro ko jinmi haalɗo ko on paam ɗum affaire yamba mum wiyata o ɗum noon kam wayni komo ɗacci sabu min mbinomi nga komi coodi juuɗam ha laaɓi Basir sabu sababude yamba o hankkadi min jiiɗi tan ko balla min hen sabu eyyi baabo min kam ko ɗum ɗon tan anduno kam kon kam wona mbiɗa kam o woppi hankkadi o woppi mbaɗa laaɓan kon ew min de ha mbiɗa hoolima sabu an ka cukalel moƴƴel mbeɗa anduma no feewi eyyi tawde kam woppi alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum tan jinmi so tawi tan woppi ko jagguno ko kala ko feƴƴi momo rom noon ko ɗum tan cohlimi ɗum tan mi ñawata mi ñawatno Allah tan fof ko ɗum tan cohlimi jaɓnamen komi jiɗi ko eyyi sugu debbo mo wiyata omo yiiɗo ko holon ko wiyete ko Habi Ndiaye Habi Ndiaye i Abou Ndiaye o ɓi Abou Ndiaye o eyyi so tawi ko on tan kam madde ma moƴƴi so Allah jaaɓi inchallah so mi ummimi ɗo joni momi yaani goto gonɗo 5e momi yaa ha toon so Allah jaaɓi so mi yettima somi haalde on tan momin jaɓnir inchallah hay bamako Siley gam momi yaa toon ni bamako Siley ceerno Siley tufti ɗum noon inchallah inchallah eyyi bisimilla ma bisimilla Bismillah. eyyi ɗum noon sohna Dieynaba wona nani nani hay ɓayti doon waɗi hay tawde ha gaskay minen min ndeyam ko gullanno ko ɗum ɗo tan ko haajam dañe hen tan nde woni ko mbiyannomami ko haydara jamme ñalawma Basir jamme ñalawma Basir aɗan haala aɗan duulla aɗan rippa aɗan duuja ayi ko haydara wiyama so woyi ayi jona ay noon la waɗi gulalam ɗi ko ha won ko firti tan Allah sansi nagge fettar ɓi tan ko dañe hen te hande wallahi Allah ceenumi so wonano hande ngel ɗo cukalel garngel ɗo yer so tawi hande ko goɗɗo Allah ceenumi hande ma ummirɗo hande no goni kono wanno ngel ɗo cukalel mbiɗa andi ngel no feewi juma hay goto addata kon hen konko arat ɗon o ƴogoloɗo juma o fitti juma o werti leeje ɗe cukalel moƴƴel woni ɗo moƴƴel kay ko cukalel moƴƴel Mani yow la bëgg wax na ma xol bi yaa ci ne na ma ni yow lay jëleeroo wax na ma xol bi yaa ci ne nga la yow dimbale ko jàppale ko xam ni mbëggeel moo metti naay lay lay la laa metti naa ay waajuram mere na ay xaritam bàyyi na dëkkandoo yi sax bàyyi nañu ko waaw ay mbokkam mere nañ ko nga la yow dimbale ko jàppale ko xam ni mbëggeel moom metti naay lay lay la laa metti naa waaw dafa neex lool mbëggeel dafa neex ba jéggi dayoo su xol ay ɗo gonim ɗo ene waɗi ko min gumma weltade Basir so tawino yetta min tan foti yewtude sabu Basir
fawɗa ko ɓeɗo mayino garta ko yurtuɗa kam bon vraiment mi weltima kala o kadi sa yii kadi mon itti ɗum ɗon fof par ce que jaade mum quoi te haaɓi mamadou rewɓe machallah mi tewi wure kono min hannde ko an goto cuɗi mbaɗen jelle te kadi ƴeew so wona an tan wonta goɗɗo so an kono ƴeew jimmiran ko wuret quoi aussi jiɗin nannaden tan est ce que jinnaɗe ma ham a haalni ɗum e happaka min ke koto banggue maɓɓe tagi kono ko banggal ngal par ce que haɗa yemen arde gaga mi joli alajmani e amadou diak ɗo e ndadetiga par ce que hannde min gallamen konngol ko yam woni quoi par ce que min adda mbiyaɓe men nangan tawi oɗon banggue yo ɓeɗe maɓɓe min kay ko an to banggue ma ko jinnama min noon jihnaɓe wondani mumen saabu jihnaɓe men ɓen mbiya kamɓe fof woni mi goto woni ɗo min jogui liberté hooram basir sa ari tan min fofa kemaɗan ɗon hannde aɗa jarani ɗum mum fof lewru e hoore mum so wonno tan demnum ko indema woni ko ɗan ɗum par ce que wante wallahi ko min ɓurma weltade hay ɗo gonim ɗo ɓoyim jibinaɗo hannde ni ɓoyim kino naatde wuro ngo hannde ni vraiment ko belti mina wawa weltade abdourahma wax na ma xol bi yaa ci ne nga la yow dimbale ko jàppale ko xam ni mbëggeel moom metti na lay lay la laa woo metti na xale bi nekk ci kaw maa nga ne ci suuf looloy nag waaw ni fanaan yaa ma ni woon fanaan yéey yaa ma ni woon fanaan yegg si naa السلام عليكم. عليكم السلام. إيه أبو زي. أرسل. برسل. كوين. يا مغنى. أبو. أنا ميدا عارفني. أبو. كوين. Ini ɗum no hawino ham nin jaɓta hol baba eyi ɗum ɗo mbimam hay mi winoma haaɓi wiyam nin jaɓ min hasnirɗo haalni ɗum tan wi haaɓi ni wiyama mi jaɓata Allah haalande haaɓi dari tan haalin kolo haal o aɗani balɗe jowrni ɗum ari noon ɗo mbeɗa haalanma haal hakkude me makko holno noddirimi e no tegnir hakkude me makko mbimi noon caggal haade haaltude wiidemi eyi walla ala mama artaga jinnaɗo caggal ɓe jewrinde jinnaɗo jewrinde mama kadi onon fof dokkuɗon kam hen wasiyaji moƴƴi dottiri nder wonere mbeɗa haalnama ɗum mi yettittomo omo changé carrément namdimi haaɓi holko goduɗa wi ham haydara mo woni tan mimo haalnamal mon ɗo kam wowru an heewi haal haalnama ko ganduɗa ɗumam ɓe hayda haalnani mo gonɗam haalama gaddimi kala mom ko gartirmi ko wonde e nelal mo nelno am ngal jattotomam ngal dal o mbeɗa haala omo mooɓami omo ɓiññami ayi mbeɗa omo saɗi heɗaden dal omo ŋooɓa omo ɓiññami o wi ham min wona dammuhol hannde hay dammuhol saɗa yeeɗima waɗat korkaram wona yettat tan hungi no yeewi ayi o wi ham abou dal ƴoyimi ƴowrini tomi hakkude men ma wawa wonde eyi o wi o ƴowrindimo tomi hakkude men makko wawa wonde haaɓi wima noon ko ni haaɓi wiɓe so vraiment so Allah min haaɓi ɓetti ham kadi ina sirin ko nattaɗo won fof ko rewe makko o wayno wayni haaɓi bettani kadi min betti awusi mi nani haalama so tawi koni haaɓi waɗimi min de haaɓi betti kam kono ɗum fof e waade noon mbiyatmi tan ko yamum kadi ganda ɗum ne wona e ma fuɗɗi wona e ma gasa sibi kala galle mi natɗa ceni min da hen tato tan ma yi hen juuɗo min de mo yiɗdirnomo wona kañum resdiri a yii ko jinnaɓe ceeɗi walla yima ko jamfa natata ko mumen kono abu mbiyatmi tan ko yamum so wani haaɓi won goɗɗo ma dañi debbo min haaɓi min betti
habi komin kalno ala fo ko madani habi kon min habi betti kam on abu jimmino tinda kadi munya Muna jaram ne hal ma bedo jufte hiri. Anania. Bedo ya. Aku. Padam se. Bedo ala pas ngonda do. Konda dum do bala. So hal kam haydar wala hay ngaram ne ko ngerdi. Wala. Ato ando khalis tam wallahi. Ko sayi kam tinda. Mata bala hambi ma go munya. Kanyum papa hono ngendi yam ko wiat ni ran. Munyu ki munyo manyak ki munyo. Soko munyo ko manyak mancilak munyo dum yebal. Wadde hakkuna me habi. Ari ha heɓe muñuki e mañake mancilak ma anda so tawi wawa muñade koɗo boy haali pular ce ngol konngol meeɗa ɗum nante e pular koli hannda o boy haali pular ali tamde caɗele vraiment o tampi an fof ɗo men ndewat kam yimɓe danade kono hanndi sofreɓe mum holluɓe hanndi ɗo wona law hannde fof ko gardere e beddaji ha junummaɗe ga ha faade ga fof hannde kon gardo anda e goto rewtade mo holluɓe gardine hannde gardine daña tawi gowna ko accude yimɓe ɗana tan ɓe ndewde e corte kadi yimɓe ɗana kono hanndi dar assalamu alaikum amar waji be kalna do jon ko nakre do jon fof ko watti garta du woron haaji ma do jon ko watti garde do fof ko watti garde gallo gardara walla dum beddaji garda dum apranu to pirade gallo e beddaji fof garda girum mar ga ha balda fof mi garda ana sel wala min bira berse ana sel aga ko bira sel ana mudu garda rewdo ona on gacca ha pecci jamana ngure e moyrado ndewde galle dib sel pour yere belal sel ko beddo hori mo gardem do gallo e beddo fo gardem fof umar ga fo ay dar sayi ken kalna sofre monbe sayi kala kam fo biya do nakire do gasi ko itta ani kala ba jo o jonga jidda jidu go ditna orma ar tintadu go persona tintadu amara da o kagari wonde Oi, ari mja o kaga rundo o jara la. Ya no way. O yo yande. Oi, ibja wa mina kami min. O onon cikro onon tangol sofre. Ay minen den men dok nande o. Dem permi ko mbusuji mon. Ana minen gadi ma dog non. Askaran ferami. Ana den ferangame di. Ana den ferami. Ana den ferami. Ferami. Onon ferami. Onon ferami. Ala Allah ferami. Kollam numa. Ibja way. Anda. Ni manda. Ibja cho kaga. Ona ferami ni. Ko ferangame. Dum ferami. Ana biya ka ferami man dag ndiyam. Na wonde lecci. Ala won tendu gur. Ala ora. Ko ibja. Won ibja way. Ibja. Cho kaga. O jeja ni ibja way. Accu mo nam jaggi numéro orma wallahi mi yomo halam patron mo andu mi won holo wala patron kaci ko tawal usipira hala on go rewdo do jojo mbi wona rewdo mbi jom beddo go watti garde o yi kanko haaji o kala ko dewdo fot jono jakkibe caggal oro woni gurnade ma jani do gañi o yi lawol makko kono Allah jaram jaggi numéro oro warse jaggi numéro an bi man ko ya garnam jamde de e Simon kono mi wele ya gardu otoji jewji mi gandu gardu fu minen gardu bil four nen dum mi ganda garduda accida dum mi ganda dum mi gandira gardu e numéro kam pour numéro am hemi jaggudu numéro 433 06 33 il wat 0 les 0 dow e 0 tel les numéro auto subhanallah na def tarode puftuda mi arbe dans ma dispense o godro ya nene dum do ko me mun jibbu adde dum Assalamualaikum. Assalamualaikum.
mi ɗum nattirma mum ñande ɗum kam nattirma ɗum muñde ñande fo taƴƴituma kalda yam mi taƴƴituma kalda yam yo taƴƴituma ko haalde yam o wirdal ngeɗanir on kal on ko wirtiguinaaki yo taƴƴituma ko haalde yam min nattirma ɗum muñde ma teede nattirma ɗum muñde handeti ñande fo nattirma min somin jooɗi lebbi joyi min joɓan luwas komin ngala te oɗo debbo mawɗo kilifa tawɗam komo wirdumo galle ko galle ma ko gonga kono sa naati nattira gullite joni haala ala koto haalde makko salla jaɓi min dal nattirma muñde lebbi joyi luwas kono ɗo duuɓi sappo on hoɓɗe gallo on meeɗa tatude luwas lewru fof ko jaɓ saha on jaɓ gil lewru suwa timmude o meeɗa wasde yoɓde joni so yoɓani firti ko gonno ɗo mbimami duuɓi sappo on hoɗe gallo mbimami o meeɗa joɗaɗo yoɓani saha on jaɓ gille 25 lewru suwa hay mayde lebbi joni noon ko yoɓde luwas joni dal ko raɓɓir koye haal ko balɗe tati rokki moon te ko yoɓo luwas am tesam ar ko laamu gardamti eyyi ko yoɓo luwas am wona kam ko dubu woni mais mon ayi so winoma waɗi responsable gallo guilden ya wawa ɗum amma jan kalko ko ɗum woni lebbi joyi hande oɗon ɗo o jaɓan luwas lebbi joyi teyama jan hattande gallo kalanmani joni raɓɓir koye haala min ko balɗe tati nokki moon sama ako gardoɓe laamu ko yoɓomo kama te ko hen top gallo ko war ses ne baraji ko ɓiɗo dama kala tiiɗ saabu war ses jafoɗa saabu mbe sikki minen ko lebbi tan min joguinima eyyi lebbi ɓurnoɗi hew fo e ɓam joni daña baraji muññami ɗo e balɗe jeegom salleji ɗo e semaine garo ma won lijirma saha ma dum yomma lebbi joni lebbi tir ñande hen ni noon lebbi tir ngali men jo jaɓan e fufe wat noon fufe wat joni mina somin jaltira han hol min payi onon gandir paɗon mina de muñana men ɗo e semaine sala jaɓi mom lijjir kam has ko tawi mi dañjade coggo lebbi je fof mo madde kam raɓɓir koye ha mimam balɗe tati mimam ɓawa janggo garam ardullam ko te ko yaltam gallo ko yimɓe luwasam raɓɓir ko ha min yeehi ha jam mi ho kaltinam min woɗo waji wonti fof haɓde woɗo an neɗɗo tan ganda hoorema a yarata ses aɗan itti noon aɗa hitti on hitti oɗo hitti so allah neɗɗo kay o hittani ko gonga par ce que hande aduna hande ko jawdi tan woni hen sa ala hay goto yiyen han ko gonga ko kake makko konen ngala ala mbawde hen en ngala kam en ngala tan kono yo warame seske ɗo e semaine garo yimɓe woni lijjidde min kay so waɗi han ɗo e semaine sal jaɓi mo woni lijjidde kam hayso ko mala ham mo waɗ feere fof ham han dañirren kam hayso ko joɓade foof kam usten gonga ni galle makko on kono on fof waɗu ses kam mais wona ni aduna maslaha aduna ko ses so wonti doole gasata galle makko mais kono yo waɗa ses kay kono wona noon kam bon même no deftan toon koccuɗa ɗo kene defe ɗum woni hen yalla yoɓ maymuji ko moƴƴere te allah de maymuji kamen mbawɗum yebde kanko addana men ɗum ɗo joni noon haydara on mbaɗani hen kam on ngala haydara kam koɗon mbaɗa hen kam caggirin ɗum ala ko watta hen an ala haydara min ƴeɗo capan joyi de gonɗo hayɗum babbañe ara kono ham nan temedere pasimi hen 10 capan joyi heddi capan joyi kañum de wonɗo jahon nen ɓe won mbarma woto mbaɗɗon hen kam hayso que suppu kam mbaɗon ɗum jaram ɓurdi Allah jogui noon jange kono hande kam ɗum ɗo woodi ko maddata haydara ɗum ɗo dañi yimɓe somi jogui noon kadi ɓuuri ɗum ɗo hawon taw saabu ko onon taw joguiɓe somi dañi ɓuuri ɗum ɗo mbeɗa foti hen wadde joni an haydara ala moftuɗa min fadam on to jammiɗa hol paara yawno ngaran noon kam ƴowani mbaɗira ɗum ɗo haɗa ñallude ñalawma gasi nen mbeɗa yewta nder wadde mo fofti o mbiɗen jooɗiɗo ha ɓayna eyi on jaran Balgal ande ndiriso haɗano wallahi tampata kawito haɗamo helicoptére salam taburu te ko mon ɓuuro faɗo wadde ɗum mo leli a wertinde wettin gilnani hay neɗɗo aɗa foti wadde leli o entré eyi Assalamu alaikum. Mbaɗɗa si aɗa seydi machallah alhamdulillah
ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله بشير أنت بني ولده أنا فاهم لك والله قريب من بيجي أتوقع مولا جينا من جوله بس كتير من اللي دا سيلا من وين أنا جاك هذا مالي كان أدي كوفو mais andi hande koye erreur gonɗon kadi yimmi rek ko jafoɗon kam jafoɗon ɗon sabar kadi mo waɗani mo wawa dañi kuuɗon ko onon gondi jinnagon te hande garmi rek ko yafnani ɗon mo yeehi ha gandumi hande kala ko mbawmi dañde koye moɗon kewmi e nder hen mi ñolinoɓe yoɓe gartam ga hen wonde won suufu debbo goto mo jiinima ga hen mo yiɗi te kadi so tawi mi haalna noon haydara fewran noon yimɓe ga hen ɓe mbi kam vraiment ɓe jettini te kadi ko jabinanmi ko koko ɓuuri ɓerde mabɓe on donc min ala hande mbawi wadde rek so wona yatma ɗon eyi alhamdulillahi rabbil alamin basir minen ko ɗum tan min jiɗno kadi ko jiiɗa ko eɗum muusi noon hakkude ɓiɗɗe jinnaɗe ne muusi ko hunde muñetede kadi woni ɗon minen ɗum tan min jiɗno hon gani yawan moƴƴi tan yawan sukaɓe heddiɓe Amadou Dia kañum ari ɗo yer eyyi o wi noon sehil makko Alaji Malik mi anda on noon mi sikka ɓe garɗon ha e lawol nodda téléphone toyre mi anda ko aéroport sehil mum goto nayri on kañum dañani arde kono on kam ari ɗo yer haali haala mbaɗka fayida haali hen ko moƴƴi foof haali hay tugirel mi jiɗɗa jeɗo haali noon mbimomi so tawi ko ɗum so tawi tan a acci bone jaggunɗa o alhamdulillahi rabbil alamin kala ko peƴƴuɗa mbeɗa wawi ronnade so Allah jaɓi ɗum noon fof am mbawɗe ko ɗum tan jinnomi kadi mi yeehi kadi ha nder gandumi vraiment moƴƴani so tawi so wona ko nawri kam caggal wona kono ala kam ko ɗum tan jinnomi ɗum ɗon fof mi acci kadi ñaagui moon saabu Allah rek ko jafuɗon kam min jardi min jardi ballon kam e ɗum ko ɗum tan min jinno jene wona yiide eyi ɗum tan waydara hay ɗum ɗo kadi mi yeñinto kadi e bamma ceer Sile Tufti mi haali ɗum pour alhaali kumal ngal eyyi o wino noon ka ɓawa janggo so Allah jaaɓi min jiya hen ko jiya hen ala joni kadi inchallah mi acce jooni moon inchallah so Allah jaaɓi inchallah kono moɗon ɗum e yewto nde pofɗa est ce que a yiide nde kalan noon tamata ndiyam bonni ɓiɗɗo mi bonni aɗanduka tawde yande wartiri wiyam ko baaba min noon o wi kam ko yaay jam daña ko nene fo o wi walla en jetti Allah min de mi yetti Allah min de mi yetti Allah ɗum de mbiyannoma jamma e ñalama aɗana haala Basiru ga Basiru ayi somi haalta mbiyam bonni ɓiɗɗo ayi ɗum tan min de ko gullami ko jiiɗa ho mbeɗa haala ayi noon ko ɗum ɗon tan eyi joni kam wadde mbaɗa waɗa feere wadde janggo so Allah jaaɓi inchallah min jaaro e ceer Sile mi ƴeewi kam holno woori inchallah min jaawi salamu aleykum aleykum salam wajibi mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere ko mawɗo bisimilla mbaɗa kono gonɗa yaay tawɗam ke haaji wono joni nde yawde koko mi yaani ɗum fotno yaade galleji Amadou Dia en e galleji seeɗan Amadou Salmata fotno waɗa jiɗi ɗum e ko en donkani kono wadde mi haalanma ɗo tan haaja bisimilla ala cuɗi a yewta nder bisimilla accirema haalama ta ceerno maccit haaja ma de no ñaama o ɓeɗe gasonde mo jaranma ko ɓuuri ɗum kono fadam tan bisimilla hande won garɗo galle joom galle o ari galle hande ko hunde ɓurde musde e hulɓinade e yurɓinade ƴewmi ƴewtodimi kadi ala fof to mbawmi arde so wona ɗo hen woni holɗum ko garanɗo ko wawi min sappi hande 5 mois min jogani te nde wari noon ko mi yiɗo mo duka laayi joni mbimi tawde ko noon mi margani mi ñawgan mawɗo ko mballoɗa kam komin dokkima hayso wonani fof mi yiyinde konne sabu ɗum ko an mboɗo anduma ko adi hande koto waɗi garma wadde kadi jikki e yaade mbaɗan ni fof hande mbaɗɗa hande o ɗum was ala kam warɓe jiyani yiyam an wadde yiyam an min ko jiymi koye ma worɓe jiyami
min ko xaalis kon rewre luwayi ha dokkuɗo jobde ɗum poti yaltinede ɗum kay ɗum fotani heɓtadema ha ok ɗum kay wiyeɓa ha may bisimilla yorno ko ɗum no waɗi kam arde ma bisimilla yorno ala komi dari ka tamam kadi haalam ay moom bisimilla ma xaalis tan cohla jiɗi haalis cohla mima andima min haalis am gorko hewan ɗum ko debbo tan annan yimɓe saha en mbiye gadde sadah walla gadde kaari fof adi kadia waɗe e jumaji comme mimi hewan ɗum nawde haalisam ɗum haalisam waɗen moon tan yantede ñamat ɗum wonko ga machallah bisimilla ko jiɗimi ko hokkuma haalis jaaha joɓoyde min hokko mbaw hokkudema e aduna yawra ɗowlo ndari ɗo wawa hokkudema hay hunde yadere mbaw hokkude par ce que ala mi jogui ko joguiɗa hen ko jiɗɗa wiide min joom haqqille miijata ɗum feewi kono somi faami haala ma yomi yeeya hooram nde totta kam haalis o ɗum noon maɗum mi firta dañani kadi goɗɗo dañani komi batude kono mayanmi koye basalam neɗɗo ne jogo jawdi wona diwi neɗɗo ne jogo jawdi kadi ɗum wasa wonde diwi min noon komi basta diwi ka basta kewɗo faati on ɓeɗo ni tan mbaɗum toujours nde jarama jarama waɗa mo ɓooya yaltinede on neɗɗo basɗi hewra faat no feewi kono yampande magaw e mo dandunuye kono yampande magaw vraiment so Allah min nabbo sima andaɗo kuccimma laɗo fam mais so yi fof e waade ni ko wasdemi jogade tan waɗɗum ko wondema hande mbeɗa manque moyen ɗum waɗɗum ha haaɓi hande jooɗo e sodiraɓe walla mbeɗa ara galle mbeɗa totonde ela caɗele mais kono ko ha hande ko heddi e jonggal mbeɗa sikki tiiɗani vraiment so Allah ɗum hunde ne annima kadi hay gollorgal gotal ganduɗa hoore mama ala ɗum ngal mbeɗa foti liggirade ha ganduɗa hoore ma mbeɗa wawi hen liccide ɗo caɗele mais so wayi ni vraiment so Allah hunde ne musi Aseli. Pada dapat. Ingila mbar sel. Mbar sel. Ni mbata do joni jam. Min haydara mi joddo ran. Mate anda waktu jondo jono. Aha kay bedandi mi joddo ran. Ha? Mi joddo ran bedandi. Jono ko 10h. Kayna oɗo beddo do jodda do ko beddo ɓurɗo hulɓinade hande nder Nouakchott. Heccanki himɓe tata mbarama ɗo e goto ko mawɗo wiye Oumar Samba Sall. Ha? Mere wuppani tuuba jamma. Kaw nani haalma. Nani haalma kede kalda ho gonga. Sabu hande presque ɗiɗo heure jala ɗo wona hunde sirde. Kono so tawi joɗimi ɗo mbeɗa andi ɗo joɗimi ɗo mbeɗa andi ɗo hunde fewi wona hande tan joɗimi ɗo comme ɓoyɗo ɗo joɗade. Eyyi ɗum noon sa wawi kaw hiiri a yahan tan daña baraji goppami jooɗo continue tan ha ɓoy so ɓori ha mo ɗum yaha. Ala mbiɗen wawmo a ummoro kan jaha sa umma kam mimi yahan haalnam holko woni caɗele maɗa caɗele am no mbiɗa ɗe kadi mbiɗa sikki min comme neɗɗo caɗele tagi noon tagaraɗe kadi mbiɗa sikki ɗum ko mayde tan hen maydam ɗum wawa iwde am eyyi caɗele kadi joguimi ɗe hayso comme haalinimama a wawa safrude a wawa safrande ɗeɗo caɗele ɗum noon wadde accitat kamɓe caɗele am ɗe tan daña baraji jaaha eyyi saabu mbeɗa andi a wona bawɗo safrude caɗele ɗe wadde jarata ko mbeɗa haalama sa jaaɓina a oppani tan min Allah noon tagirimi comme neɗɗo ganduɗa hoorema caɗele ɓe sikki ko mayde tan hen mama mayde hen tan hay soko mi wawama safrande caɗele maɗa mbeɗa wawi rendude maɗa caɗele ɗe neɗɗo so etti hakkille muɗum foof e caɗele mum foof woppi nder reedu muɗum ko ɗum ɗon wontata tension wonta estomac anani ala foof caɗele ɗe neɗɗo wawi jogade caɗele maɗa joguiɗa ɗe haalnam ndenden ɗe bon kaw
comme que haydi wayi noon a ettima innim tan a wiyam haalan caɗele goddimde vraiment so haalde caɗele ene muusi eyyi ɗum wonno ham wiide yaya tan goppita hame caɗele presque wawa ɗum haalade kadi so yi joɗima ɗo wona haydara eyyi saabu no mbinomami tan min komi neɗɗo tagaraɓe caɗele eyyi min de won suhu debbo goto mo jiɗodiri noon kadi min ummiti guila men goni suhaɓe ha yettiɗo min jetti ɗo eyyi ala ko sottirat kam so wona suhu gorko hon am kadi foof e wade noon so yi sottiran worɓe waɓen hone am tan kadi mi wona jogui ala fof ko joguimi wona gollorgal wona goɗɗum wona fof kina dillira hande hay darma ala mais ɗum tagi ha en jooɗi iɗi sottiran won worɓe ɗen caɗele no mbawi mawnude hooram ndi ha jofte nanne garmi gallamen kadi toymi ɗon joɓantoɗo luwas ene jooɗi ene wulle nenam ala fof konngol ɗiɗi haalani taƴ wirde ma o ka birde kiniɗe ha ko coyɗa ko mbeɗar hande sa yoɓanimi luwas a yaltata galle ayi mbeɗa jooɗi mbeɗa haalde mum wiyam ɗo waram sesni ni mbawmi haalande mon baltirnokimo ɗon so tawi on joɓani kono yaltoɓe galle vraiment ɗum ɓurdo hooram nde ha mbimi mbeɗa jooɗo ɗo yen kadi ganduɗa hoore makko ɓuurimo hen muusi foof min wonno nenam ko mbawlo Allah kañum wona neɗɗo kaalowo eyyi hakkille tomunomo duudirni e nenam ɗum muusima ha no fewi e ɗum waɗi ɗum addinima arde ɗo mbeɗa jooɗo on saaha mbeɗa wawi miccade kono wona haydara saabu ɗo mbeɗa andi ɗo ko jiiɗa ko ɗum ɗon fof ko golle fuuyi firti tan ka mbeɗa sikki mata gollota ko ɗum ɗon fof waɗi ɗum ɗon kono noon ɗum fof kadi so Allah lamɗo jaɓima Allah ittamo ɗum ɗon sibo pulaar wi joom sukuto ɓaleeru wasani nde wonno so Allah jaɓi ne wawi Allah rokkuma ko ɓuuri ɗum ɗon kono no mbiyatmami tan ko ya tinno ya wallotir muñal sibo ko woni koye aduna ko hande tan e janggo anani Allah ne wawi rokkudema anani tinno ummo ɗo yete ɗo joɗɗa ɗo yete kaw mi nani haalma soko Allah no mbinomami ni tan nayi vraiment mi nani haalma kadi woppam tan daña baraji jaaha somi pari tan mom ummo musidɗo inde nde min ko Abousi Abousi joni ko ni mbatten ma en ballodir ɗum so Allahu lamɗo jaɓi ƴeew ɗum ɗo ko carte man visite woni ɗo e anani numéro téléphone am nan hen adresse am kala to numéro wawi noddude ma anani gara to biram to yete ma en jokkodir so Allah jaɓi inchallah anani bila ɗum ɗo carte ma visite woni carte ma visite woni ɗo e mi ara bureau ma min eyyi min mi ara bureau ma gara bureau kaw kadi Allah jarama a jarama saabu hunde nde mbaɗɗa nde ɗo wona hunde wemde so Allah kadi mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettuma e towdemi ɗo no jooɗimi ɗo kadi a majjani ɗo no mbiɗami oɗo mbelde saabu minen hoora mbeɗa andi ñande foof ha jofte heccengue jamma eyyi mamma pende hoore mum ɗo wara eyyi fof e wade noon so yi mbeɗa jooɗi ɗo kadi haydara joɗɗinam ɗo ko wonde metteram nde tan kadi ɗum ɗo tan mbawmi jooɗade kadi on saaha mo witte o goddimi kadi towɗami ɗo mbiɗa eɗen ndende caɗele ɗe goddimi ɗe kadi soho Allah mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettuma ɗum noon so Allah jaɓi mi nani haalma jangga inchallah jaɓi mom artoon kono noon waɗ feere gummoɗa ɗo a jarama waɗ feere gummoɗa ɗo yoɗa ɓen ummoɗo ɓinguel